Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii no Laazaru maayiri. Ko fii honɗun annabi Iisaa newnani ɗun? Jiwɓe neene gootooɓe ɓen e neene gootoojo maɓɓe gorko on hari seedataa. Hiɗa anndi ɓe? Maariyatu, heewuɗo miijooji e mo deƴƴinotaako. Mariyama, deƴƴuɗo on, mo ɗuuɗaa haala. Laazaaru, neene gooto maɓɓe gorko lowuɗo on. Ɓe tato non hiɓe yiɗi annabi Iisaa. Ɓayru o ardii e taalibaaɓe makko ɓen e ndee nokkuure wi'eteende Betanii, o yahuno ka maɓɓe hiwragol ɓe. Hari welo welo no woodi ka nder cuurun maɓɓe, haa nde Laazaru nawni tun nde wootere. Mariyama woni takko makko, himo aani fota. Hari neene gooto makko on fayda alaa e haalude. O ombi gite makko ɗen. Maariyatu ari haa ka baafal. O monii ɓay o yi'ii ko yeeso neene gooto makko on ngon niɓɓiti kon. Mariyama, ɗun ɗoo waawataa luttirde nii. Ko annabi Iisaa tun waawi faabagol e nder ɗun ɗoo. Yo mi waɗu kisan hito e makko. E nder duppere, imminaaɗo on yiiti Iisaa Joomi on e ndee nokkuure wi'eteende Yurdayniwol. Annabi Iisaa, seenee kisan. Mariyama e Mariyatu woni ko nelimmi. Laazaru no nawni fota. Aree tinna, si wonaa ɗun o maayay. Annabi Iisaa no yiɗunoo nden ɓeynguure tosokere. Neene gootooɓe tato, jiwɓe ɗiɗo e gorko gooto. Kono o yahaano kisan. O luttidi e taalibaaɓe makko ɓen ka o woni ɗon. O acci haa balɗe seeɗaaje feƴƴi. Aree, yahen non jooni. Laazaru ɗaanike, mi findinay mo. Si tawii o ɗaani, haray o finay ko neeɓataa. Ko goɗɗun mi faalaa yewtude e nder ko mi wi'ata kon himo ɗaani. Laazaru maayi. O maayi? Miɗo weltii fii ko mi wondaano e mon kon ton. Ko sabu ɗun ekkitorton gomɗingol innde an nden. Hari taalibaaɓe ɓen alaano e faamude few ko woni kon e feƴƴude ton. Hari Laazaru maayi. Annabi Iisaa no weltii fii ɗun. Ko honno ɓe hoolorta mo e nder ndun muraadu ɗon? Annabi Iisaa no faalanoo wi'ude, no gasa wondema hiɗen waawi hoolagol, hay si tawii huunde hulɓiniinde arii e waɗude, hay si en alaa e faamude. Laazaru surraama. Maariyatu e Mariyama wulli fota. Yimɓe buy heyniiɓe ariino. Hiɓe faalaa yarlingol rewɓe neene gootooɓe ɓen ɗiɗo. Jooni miɗo faalaa jonnugol on golle tosooke. Miijitee fii no jaaboron ngal lanndal. Ko honɗun waɗataa si annabi Iisaa jaabike kisan tornde maa nden? E si o wallitaaki ma? Ko honɗun waɗataa si tawii o newnii yo ko ɓuri e hulɓinaade aru e hewtugol ma? Hara a hooloto himo yiɗu maa fii kala ɗun waɗii? Mi torike ma, miijito fii nden toɓɓere. Wota yejjutu wonde en jokkitoto yewtugol fii ndee satteende ka taariika hikkotooɗo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.